Ok sabungo a joɗino dow alatake no ballo ardiɗo lesdi Nigeria ko salino diga ko a jippi ha wadugo jotta aɗo dow tefuki korwal ardungal lesdi ndi way ko waɗi a yiɗi tefuki korwal ardungal lesdi ndi alasini to mi ɗo tefa korwal allugo leddi ɗo Muhammad ngam miɗo lara to mi heɓi korwal ɗo mi wallitan himɓeji amin ko he'ata ko waɗi mi wi ko he'ata ɗo ngam goo ni handi himɓe fama mo on min ɗo goo mi huwini gomnati tarayya duuɓi 20 mi huwini gomnati tarayya mi nasti ndemri ɓawa mi nasti ndemri fahin mi lori mi nasti sana'aji feere feere musamman lumoko to miɗo lara kala mo handi arda leddi fuu hani ɗum mara kujeji komi limti ɗo goo ni handi o huwini gomnati o andi kugal gomnati no wayi ɗiɗi bo o nasti luumo o andi harka luumo nden tati o andi haala ndemri ngam musamman himɓeji amin ha wayla leddi ɗo risque maɓɓe ha ndemri woni ngam majum to en yiɗini en heɓa risque himɓeji amin laata ɗo mari risque musamman derken amin kanjum on en anda no en vo'ititta haala ndemri ha leddi men ngam kusan jotta ndemri yiɗi watugo derke en yiɗa ndemri amma handi ɓe hefta woodi risque masitin ha ndemri ɗo mi voyi miɗo yecca himɓe kala jawdi o mari ha lesdi fuu en hosa bana petrol en hosa bana gol ko kujeji feere ko woni lesdi ko hosima duuɓi temere timman ko timmata ni risque timmata ni kanjum on risque ndemri risque ndemri be durogo be sana'aji kanjum on ɗo risque ɗo timmata ha moye woni ha himɓe bo woni ngam majum kanjum waɗi miɗo laara min ɗo mi wawan mi waylita risque leddi ɗo nden bo risque himɓeji amin ngam ɓe heɓa risque ɓe heɓa kuuɗe ko ɓe watta nden en heɓa yogo yeeso itti wakkatiyel seɗɗa ko jam'iya PDP waɗa cuɓi arani ngam furtungo mo daranta ardungal lesdi ndi har jam'iya o ngal to ko a wiyata hamɓe wakili en jam'iya o man mana délégué en to wakili en may kanjum on miɗo tora ɓe ɓe hirlita ha nder daroɓe ɗo pat wala mo mari kujeji tati mi limti ɗo huwini gomnati ngam majum andi kuuɗe gomnati duuɓi 20 bana nden bo nasti ndemri nden andi luumoku ngam majum jotta zamanu jotta ɗo to a maray kujeji ɗo pat wala no a doggirta laamu ko bo ardungal ha gomnati a nafa himɓe ngam to a wari a tawan dole aɗum a woodi haaje ɓe vallitittama ha kujeji feere ɗum a anda to ɗo bo na ɗum aybe amma to a ɗon no mari andal may be hoorema ɓurante hoyugo ngam ɓadima woɓe feere wara hollama lawol haaday ngam majum miɗo tora wakili en subtata ɗan takara ɓe laara komi limti ɗo ngam majum ɓe subtami ɗuuɗi heewi wakili en ɓeɗo boyto dow to ɓe subti goɗɗo darake o heeɓi nasara ko ñaami cuɓi oɗo widda haala maɓɓe woodi taskaram ko a taskitini ɓe na taskaram komi taskiti ɓe kam kanjum on no mi waɗi no ko sali nayi mi laamino ɓe laari nafulamu may bo na way ɓe laaray ngam majum handi ɓe hawata komi waɗi no be komi wawata waɗugo to ɓe hokkiyam amana maɓɓe jotta bo to ha Allah hokkimare nasaraku a heeɓi nasaraku wakile men ɓe suuɓima a laati ardiɗo lesdi a anni huuduki be hamɓe ɗan takaramɓe on dardi ha nder jam'iya man bona ko mi huuɗan be maɓe jotta fuu wala ɗan takara mo mi yahay ha muɗum mi ɗaɓɓiti alfarma min huuda ɓe pat mi yehi ha maɓɓe min on bo mawɗo ha nder maɓɓe amma fuu mi tokkiti ɓe mi yehi ha maɓɓe mi tori ɓe min huuda nden mo min huudan
wakana kanju lamuroni to diga nani aɗa wolwa haala ko larani ndemri dow kanjum woni joggamri sku lesdi ndi ɗo nden bo ko jooɗa wala nde hamɓe remoɓe be nanta doroɓe ɓe meeɗi nastugo ɓilla banta nder gomnatiwa ngaɗo non taskaram ɗumi a taskitini ɓe ngam yi ko a hostini ɓe gonɗi maɓɓe taskaral mi taskiri ɓe kanjum on handi en pat en jooɗa duroɓe be remoɓe en pat en jooɗa en yiya no en jooɗidirta ngam daga ko allah tagi duniyaru ɗo remoɓe be duroɓe ɗo jooɗi daga ko allah tagi duniyaru annabo en fuu nonno ɓe tawi ngam majum handi en jooɗa en narra nda no en jooɗidirta nda no en narrirta nda bo kala hakki ko mojo fuu ɓe hokka ɗum nden bo miɗo laara ɓe acci matsala majum wala mo ɓe hokkiti hakke jooɗugo hakkunde remoɓe be duroɓe ko waɗi bo wakkati min ɗon no yumma min ɗo ɓikkoy komin andino lamɓe gargajiya ɗum no habda wadda narral hakkunde remoɓe be duroɓe amma daga ko ɓe waɗi ɗume wiyata local government reform ɗo 1976 to sey ɓe haɓi lamɓe be jimilla en no ɓe narritirta remoɓe be duroɓe to kanjum ɗo waddi matsala masitin ngam majum warti wala mo jotta volda be maɓɓe so ngam majum miɗo laara handi kanjum fu ɓe laara no ɓe voyitinta matsala majum nden bo handi fahin ɓe wartira pellel durugo bana no min vowino ko mi yummano kam mi andi kala lardi wayla pat ɗon mari pellel durugo ko ɓe wiyata grazing reserve to amma jotta ɓe acci ngam majum miɗo laara miɗo hokka shawara handi kañum fu ɓe wartira ɗum to Allah rene e lesdi ndi be burti nayi fu ɗon no amma jotta wala ɓurna fu gifaji lesdi ndi fu maɓɓe ɗo yiida be nanta ɓillaji ɗo ko larani haala rento to ha Allah hokkimaɗa a heeɓi nasara ko a laami lesdi ndi jaɓre ɗumejum a hosata ngam yiki ɗum heeɓi rento kango ha lesdi Nigeria haala soyde jonde jam no ko e to haala soyde jam ɗo ko waddi ɗum miɗo laara kanjum on wala adalci ha gomnati ngam majum gomnati ɗo doggina laamu bana laamu ɗo je woɓɓe feere tan na je en pat ngam majum kanjum woɓɓe feere ɗo laara bana wala adalci ha laamu majum kanjum waɗi to Mohammed Bello min yetti. Thank you for watching the Atiku PDP Presidential Media Chat, brought to you by the United Nigeria Group.